Hayhata woɗɗi, hayhata woɗɗi. Ɗum fatorimaama hankadi gasi. Wa azumatil hasanat wa khalawta bima qaddamta min ash-sayyi'ati wal hasanat. Fasma. A woppi maana perde, a perde e aduna. A yeewi ko ligginoɗaa, a seerti heen yehi. E musiɗɗam hetto, maana en konngol tedduɗo, toowɗo, jaafotooɗo bakkaat, hono maana Allah tabaaraka wa taala. Omo haalan ma, ya ayyuhan nas, attaqu rabbakum wa akhshaw yawman la yujza walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay. Inna wa'dallahi haqq, fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Seyku Umar woni haala. O wi, e musiɗɗam, siftor ko Allah wino, ñalawma, maana mo suno heewi, mette heewi, ñande baaba waawa yoɓde ɓinngel hay dara, ñande ɓinngel waawa yoɓde bammum hay dara. Ñalawma mo ngannduɗaa fodoore Allah gooŋɗi, woto fuuntu on Iblis, woto fuuntu on fittaan, nganndaa ɗum ko meere. O wi, e musiɗɗam, so ko tawi maana ɓiye ko malaaɗo, fa sa yajma'u baynaka wa baynahu aljinan, wa in kana min al asqiya, falyakunul firaq min al an, la yajtami'u ahli al jannati ma ahli an nar, wala al khiyar ma. So tawi ɓinngel ma ko malangel janngo, ngel tefan ma. Aan sa maayi jihaadi, tefanam, kawroyon aljanna. So tawi ngel malaaka, anndu ko on seertoyooɓe ñande darnga. Ɗum noon tawde Allah wi, bonɓe e moƴƴuɓe ngondata ceera, ɗum noon ceere gila jooni. Sa seere maggel jooni, a maayi e jihaadi, a danndi ngel laakara, tefani ngel, ngel yehi aljanna. Ndeke noon yaadu ma e goppugol ma maggel, ndeke ko malu maggel wonno. Ndeke noon ko jam maggel wonno. Ndeke ko faayiida maggel wonno. Siftor nde Allah wino, yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin sha'nun yughni. Ndeysaan. Ƴeew, Allah wi, ñande neɗɗo dogi miñum walla mawnum, dogi neene mum, dogi bammum, dogi debbo mum, dogi ɓikkon mum, dogi sehilaaɓe mum, mo paandiɗaa fof wiya hooram woƴimi, mo paandiɗaa fof wiya donngalam woƴimi. Nganndaa ñande heen e ɗum hulɓini. Seyku Umar woni e haalde. Umar ibnu Sha'ib, mbinoomi moƴƴo Fuuta ɓii ganndaaɗo, mo mbinoomi nafoore meere meere, mo mbinoomi wasu Fuuta Tooro. Inchallahu, oɗo leeteer, kala nde o waawi gasoyde, e nde o waawi timmoyde, aan naamniiɗo o musiɗɗo, ma welto nanooɓe Pulaar, ma mbelto nanooɓe ganndal paama mbeltoro, ma mbelto so ko Allah haaji, sabu wone haalde ko Allah, wone haalde ko nelaaɗo Allah, wone haalde ko Seyku Alhaaji Umarul Fuuti. Ngannden mi wiino leeteer o, kanko jogori wonde maana seede, kanko jogori wonde qaadi, kanko jogori wonde silaama taƴoowo maana goonga e fenaande, haasideeɓe makko e añɓe makko e kontorooɓe ɓe, ɓe ƴeewa mbele joom o leeteer yiilotonoo ko Allah, walla yiilotonoo ko laamu, walla yiilotonoo ko jawdi, walla yiilotonoo ko martaba, walla yiilotonoo ko goɗɗum. Haa jooni Seyku Umar woni e haalde. O wi ko Allah woni peewnoowo mo welaa feewnude, feewde e laawol poocingol. O wi, sa wi haɗata mi yaade ko musiɗɗam ɓattiiɗo mi, walla sehilam giɗam no feewi, mi yiɗaa seertude e mum. O wi, mata nanaani, maana ko jogormaa mi haalande ko o musiɗɗo. Mi haalaniima batte ɓinngel ngel kay, mi haalaniima batte debbo o. So tawii ko musiɗɗo ma, tijjo mo on kawroy elleyin, so ko tawi a maayi jihaadi, neɗɗo no tefana musiɗɗo mum. Sabu musiɗɓe ɗiɗo, ɓe ndeggondirii e hasboore, nelaaɗo Allah wi, heen gooto hasba, moƴƴi ɗi, maana haa jooni pamɗi bonɗi makko ɓuri heewde. O reggina omo faara jeyngol. Musiɗɗo makko ndeke nani rangi caggal makko. On ne kadi hasba, on ne kadi bonɗi mum ɓuri heewde. Kamɓe ɗiɗi fof eɓe paara jeyngol. Heen gooto wi Allah, aan de ka moƴƴo. Allah wi haa jooni. O wi ka moƴƴo ngonnoɗaa, o wi haa jooni. O wi ɗum noon min mi timmiraaka, musiɗɗam timmiraaka. Minen ɗiɗo fof aɗa faari min jeyngol. Min de won ko ñaagoto maami, Allah wi haal. O wi seeɗa moƴƴi, seeɗa ɗi ndañmi ɗi. Mbattanaa musiɗɗam o e moƴƴi mum seeɗa ɗi. Kañum timmiri a yaha aljanna, min mi yaha jeyngol. Minen ɗiɗo fof min mbaasa yaade jeyngol. Allah jaɓani mo ɗum. Itti moƴƴi seeɗa o daññoo ɗi. Waɗani musidɗo makko e moƴƴi mum seeɗa ɗi, peesana timmi, won yehi aljanna, kanko o fayi jeyngol sehilaagal, sabu Allah waɗi noon. Paaɗo aljanna o adii naatde. Ndeen o naati, o yani leydi, o sujji, malaykaaji mbii mo, "Ummo, hannde juuletaake, aljanna juuletaake, hooretaake, sakketaake, muddetaake, wattaake haydara, ko weltaare tan." O wi, "Min kay wonaa e juulde ngon, min mbii ko njiɗɗaa." O wi, "Mi yii no winndaa e damal aljanna, naatɗo aljanna kala ko ñaagii Allah ma hokku ɗum." Ɓe mbii, "Eey." O wi, "Musidɗo am oya yo artu." Tawi musidɗo o suwaa yettoyaade jeyngol, wirta adda kamɓe ɗiɗi fof payi aljanna. Ay cehilaagal sabi Allah. Ko nii cehilaagal sabi Allah watta. Ɗum noon, darbu misal, ɓee ɗoo sehilaaɓe, si en njiɗii mbiyen Boubacar Ba e Siley Njaay, si en njiɗii mbiyen Boubacar Ba e Mamoudou Niang. Ɗi wasta heen naworɗo goɗɗo on. Allah na waawi, wooda e musidɓe men moƴƴiraaɗo nawora en, enen kala e juulɓe. Ko nii ɗum wayi. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Kebbinee sehilaaɓe. Kebbinee sehilaaɓe. Kebbinee sehilaaɓe." Allah ko guurɗo mo maayata, ko moƴƴo, ina hersa leptude neɗɗo e hakkunde sehilaaɓe mum sabi Allah. Sooyi mo alaa sehilaaɓe. Seydina Ali wi, "Won ɓurɗo on jaasde?" Ɓe mbi, "Holi on?" O wi, "Daññooɗo sehilaaɓe welsindii haa seette maɓɓe. O kadi ɓuri jaasde." Ɗum noon, kebbinee sehilaaɓe. Seyku Alhaji Umarul Fuuti haa jooni omo haala. O wi, "Musidɗo maaɗa, saɗa wona musidɗo maaɗa, yo won musidɗo sabi Allah. O woni maana nawoyoowo ma maana haa jooni aljanna. Saɗa yiɗa neɗɗo, woto wi mbiɗa yiɗi mo sabu omo waawi jaŋde. Mbiɗa yiɗi mo sabu ko ɓii kaari. Mbiɗa yiɗi mo sabu ko taanum kaari. Mbiɗa yiɗi mo sabu ko moƴƴo mbaadi. Mbiɗa yiɗi mo sabu ko joom jawdi. Mbiɗa yiɗi mo sabu omo weli daande." Ɗum fof ko bolle puuyɗe, ɗum fof wonaa giɗgol. "Mbiɗa yiɗi mo sabu omo yiɗi Allah. Mbiɗa yiɗi mo sabu omo yiɗi ko Allah yiɗi ko. Mbiɗa añi mo jawdi makko. Alaa, ɗum ko haasidaagal wiyetee. Mboɗo añi mo sabu omo añi diini, omo añi ko feewte e Allah, omo añi wonde juulɗo. Mbiɗa añiri mo ɗum, yaani golle makko ɗe." Ɗum woni njiɗiraa sabu Allah, ngañiraa sabi Allah. Ko ɗum wiyetee. Ɗum noon, haa jooni Seyku Alhaji Umarul Fuuti, maana haa jooni omo haala e leeter makko. O wi, "Oɗo galle, galle aduna, cehilaagal e banndiraaɓe, so ko tawi ɗum haɗiima, maana haa jooni yaade jihaade, nganndaa o galle no wayi heewde, maana nguddiri no wayi heewde, maana waasde laaɓal no wayi heewde, tikkere no wayi heewde, ñiŋoore no wayi heewde, bonde jikku no wayi heewde, bonde needi no wayi heewde, bonde golle, ɗum fof ina e o aduna. Ɗum noon, holko danndata en e o aduna battindiiɗo mo ngannduɗaa ɗe geɗe fof ina e mum? Yaade jihaadi sabi Allah, nootoyo noddaango Allah, nootoyo noddirɗo sabi Allah, haɓire jihaadi sabu Allah. Maana so wonaa ɗum, ɓeeɗo haɗɓe ma yaade so ko ɓooyi, maana haa jooni kamɓe lunndoto ma, kamɓe ceertata e ma, yawmal qiyamati ɓe kisno e ma, moni fof nattu ma anndude, moni fof seerta e ma. Ngondiigu maɓɓe wontan ma bone, wontan ma musiiba. Maana kamɓe tawa ɓe ñaami ko njeynoɗaa. Sikkeeji keewi tawde baasal ari walla loore ari, a natti waawde faggitaade. Maana ngaan saanga, yawmal qiyamati, mbiyaa hoto musidɓam ngoni, mbiyaa hoto sehilaaɓam ngoni, mbiyaa hoto ɓiɓɓam ngoni, mbiyaa hoto ɓe njeewtittunoomi ngoni, mbiyaa hoto ɓe ngoowondirnoomi ngoni. Mata yejjiti konngol Allah tabaaraka wa taala. Yiɗondirnooɓe sabu Allah, Allah wi, "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil." Maana ikhwana ala sururin mutaqabilin. Yiɗondirɓe sabu Allah yawmal qiyama. Mi ɗoofa kala ko wonnoo e ɓerɗe maɓɓe e ngaña añalaago e tikkere, kamɓe fof ɓe ngonta jiiduɓe yumma e baaba, ɓe ngona e dow ndaɗɗateeje toowɗe, maana kamɓe fof ko ɓe huccondirɓe. Gonɗo e aljanna yeccittaako, alaa. Neɗɗo aljanna yeccittaako. Waɗi noon wiyaama ko banngeeji makko fof ko jeese. Wiyaama alaa. Ko kala ɗo yiɗi ƴeewde, Allah taarnat ɗum no film ni hette yeeso makko. Gonɗo e aljanna yeccittaako nden tam. Ko njiɗɗa ƴeewde fof tan ɗum arat. Taaro ara yeeso ma no film cinéma ni. A yeccittaako. Gonɗo e aljanna, leece ɗe o wii ɗo ɗe toowɗe, Seykh Umar wi, no hadis Nelaaɗo Allah wiiri, no Allah wiiri ɗum e hadisul qudsi. Leece ɗe, leeso njaajeendi 700 dira, Tooweendi 700 dira. Leeso fof ina waɗi 70 darab no werti heen. Darab fof ina waɗi façon ŋaaji mbaadi 70 ina e mum. Mbaadi fof rewɓe 70 uurul layni ina njooɗii heen. Mo paaɗa fof wiya ko miin yonta, ko miin yonta. Gorel ɓurngel jaasde e worɓe aljanna ina jogii 10000 ceemeedo, ina jogii 12000 mboomri, woni 22000 debbo. Kamɓe fof aɗa waawi renndude e maɓɓe e leer gooto. Holko waɗi ɗum? Tampere tagaaka aljanna, a tampata. Gonɗo aljanna tampata. Kamɓe fof hay gooto tikkata, aɗa waawi renndude e maɓɓe. Umar ibnu Khaɗɗaab wi Nelaaɗo, nden min tampa lootaade. O wiya loototaako kay, sabu toon juuletaake, hooretaake. Ko woddi ma e lootaade. O wi nden nde ɓalli amen cicca janaaba. O wi so on mbarñii de ɓuri miski wuurde, o wi min kaayiti lootaade. Saka noon feñaaji goɗɗi ɗi waɗde en kaayiti lootaade. Seykh Umar wi, e musiɗɗam, woto hay huunde haɗe ferde. So tawii maana haa jooni ko musiɗɗo walla ɓattiiɗo, so tawii ina yiɗi Allah, maana haa jooni yiɗata ko yaade jihaadi, yiɗata ko wondude e moƴƴuɓe, maana haa jooni yiɗata seertude e mumen. Seykhu Alhaaji Umarul Fuuti, o wi mata yejjiti hadis, maana Jibriilu alayhi salam o ari to Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ya Muhammad, inna Allaha taala yaqulu, maana isma siita fa innaka mayyitun, wa ahbib man siita fa innaka mufariquhu, wa amal ma siita fa innaka mujzin bi. Fanzur mastamalat alayhi hadihi alkalimatu alyasiratu min zikri almawt. Haa jooni Seykh Umar omo haala maana e o hadis Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Maana o wi, inna Jibrilu alayhi salam qala linnabi sallallahu alayhi wa sallam, ya Muhammad, inna Allaha taala. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam no jooɗi, Jibrilu alayhi salam are makko. Jibrilu wi mo, ya Muhammad, wuur kala ko mbelaɗa, anndu ka maayoowo. Yiɗondir e kala mo njiɗɗa, mo mbelaɗa, anndu ko on seertooɓe. Gollu kala ko mbelaɗa e golle, anndu ka joɓeteeɗo ɗum. Seykh Umar wi, banndam, ƴeew o hadis no wayi raɓɓiɗde, e no haala ka wayi famɗude. Kono ƴeew ko woni heen e ciftingol maayde, e ceertugol e yiɗɓe, e yoɓeede golleeji. O wi ɗum ɗo ko waajo. Ngannda ɗum ko teskuya wonande joomiraaɓe haqqillaaji en. Maana o wi, kanko Seykh Umarul Fuuti, eey ma musiɗɗam juulɗo, sa wi haɗi mi yaade jihaadi, maana ko sabu palaasam moƴƴo mo njogiimi o, walla martabam toowɗo mo njogiimi o, walla sababule gardiyeejam reenooɓe ɗi njogiimi ɗi. O wi, musiɗɗam, mbiɗo siftin ma palaas ma o, gadiiɗo ma heen, woni heen, iwi heen, goɗɗo kadi woni haa ɓooyi. Tawi mbiɗa ko maana haa jooni ko martabam to, won gadinooɗo ma heen, duuɓi immi heen, goɗɗo kadi woni heen haa ɓooyi, ummi heen, nde fuɗɗi yettaade ma. So tawi mbiɗa ko reenooɓe mi ɓe, reenooɓe ma ɓe, ɓeen aane mumen fof ko Allah reenata on. Hay gooto waawaa reende neɗɗo e hoddiro Allah, alaa mo Allah huldi suudu hanndaandu walla selluwul cokaaɗo walla gardoowo keewɗo. La, nde Allah ari fof, yamiroore muɗum nde ari yettoto. O wi, musiɗɗam, so tawi ko martaba o, sa seeri heen aɗa wuuri, cunoɗa. So tawi maana haa jooni ko palaas o, sa seeri heen aɗa wuuri, cunoɗa. So tawi ko reenooɓe ɓe, so tawi a natti wonde e martaba mo ina reene walla mo ina garde, ɓe ngoppu ma, cunoɗa, daña mette, mettina. Martaba kadi sa dañi, añɓe keeway ma, ɓee ɗo ngona haasideeɓe. Mi yiɗa pina, mi yiɗa tina. Sa ƴeewi ɗumen, njala ñiiƴe daneeje, tawa ɓerɗe mumen ko ɓaleeje, njiɗanaama hay huunde. Kibaaru musiɗɗam, sinno tawino maana a yehi a fayi jihaadi, Allah yaltiniima maana e jayngol, a wiyaama yawmal qiyamati, yadkhulul jannata ma addakhilina. A naati wondude maana haa jooni e naatooɓe. A wondi hol ɓeen? Saabiqiina lawwali, adinooɓe maana haa jooni to banngal Allah, wondude e annabaaɓe, wondude e gooŋɗuɓe, wondude e sahudinɓe, wondude e moƴƴuɓe, Ɗum ɗo suuɗaaki ma aan musiɗɗam. Kala dañɗo martaba aduna, Nelaaɗo wi, "Kullu zi ni'amin mahsud." Kala dañɗo neema e aduna, ko keewɗo añɓe. Maana ɗum noon, musiɗɗam, so añɓe heewɓe tawete ɗo, neɗɗo añan ma walla wii ma ko boni tawa wonaani e ma, wonaani goonga. Daña bakkaar kono naannoya ɗum jeyngol. Musiɗɗam, woppu o martaba. O martaba ka ceeroowo e makko. Ngoppa musiɓɓe ɓeene kadi mbaasa dañirde bakkaar sabu ma. Ɗuurno ɗum njaha paya jihaade. Sayku Alhaji Umarul Fuuti haa jooni. Maana haa jooni o wi, habraama, maana nokku ina e aljanna. Inna fil jannati yaatil malakul karimu bi mansuuri min rabbil azimi fiihi maktubun min al hayyi alladi la yamutu ila al abd alladi la yamut. Ya abdi, ana aqul li shay'in kun fayakun. Faqad ja'altuka taqulu li shay'in kun fayakun. Maana o wi, kanko Sayku Umarul Fuuti, o wi, ari e hadis Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi malayka ina ara e nder aljanna, omo jogii kayit, o yetto e jiyaaɗo Allah naatɗo aljanna, o wiya e kaari, o leeteer ko ummorde e Allah guurɗo mo maayata, faade e jiyaaɗo makko kaari guurɗo kam ne mo maayata. No Allah ni hankadi. O wiya miin Allah, huunde fof ko njiɗmi mi wiya ɗum won, wona. Aan ne maccuɗam, hannde mi watti ndeen yamiroore e junngo ma. Kala ko mbiɗa yo won, wona. O wi musiɗɗam, ɗum dey dañata ɗum so wonaa jaaɗo jihaadi. O wi kadi ari e hadis, maana Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi, "Inna adna ahlul jannati manzilatan man yaqifu ala rasihi 15,000 khadimin, wa inna adna lulu'ata ala rasi ahadihim latadi'u ma bayna al mashriqi wal maghrib." Wa ruwiya Tirmizi wa Ibn Majah fi sahihihi. Adna ahlul jannati alladhi lahu 80,072 zawjatan. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Haa jooni Sayku Umar woni e haalde. O wi Nelaaɗo Allah wi, sahodinɓe maayɓe e jihaadi naatoyi aljanna, ɓurɗo heen famɗude martaba ina jogii 15,000 booy liggotooɗo e sara mum. Ina jogii 15,000 teŋaade kaŋŋe fawaande e hoore mum. Teŋaade heen fof na jalbina funnaange leydi e hirnaange leydi. O wi ari e defte hadis, Nelaaɗo Allah wi, ɓurɗo jaasde e yimɓe aljanna ina jogii 87,200 debbo. Maana haa jooni debbo uurul layni. Maana o waɗanee qubba, yaani mbiyeten tillisa walla suudu, o darnanee ɗum e kaŋŋe biyeteeɗo zabarjat e yaquuta. O wi kaŋŋe o, qubba o gooto ina fota tuggude e Makka faade Yaman, o jooɗinoo ko Makka nder. Hakkunde Makka e Yaman ko leydi e leydi. Sabu so a ummiima maana haa jooni Makka, ma wirto leydi ne wiyee Iraq, mbirtoɗaa leydi ne wiyee Kuwait, payaa maana haa jooni Hadramawt, nde puɗɗaa yettoyaade maana Yaman. O wi qubba o ko noon foti. O wi wasma, hetto, maana ina konngol Allah tabaraka wa taala, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Siftor maayɓe e jihaadi, malaykaaji na ngara e maɓɓe subaka e kikiiɗe, ina naata e damuɗe ɗe, ina mbiya ɓe, "Salaamun aleykum bima sabartum." Mbeltoɗe, sabu muñal muñnoɗon taare neema woodanii on onon galle wattande mo maayde ronata yirbugol maana haa jooni heɓata. Hannde, ɓuumnee ndaarɗe mon. Hannde, mbeltinee pittaali mon. Hono yeru ɗum, gollooɓe yo ngollu. Hono yeru ɗum, fooɗondirooɓe yo pooɗondir. Hono yeru ɗum, wasotooɓe yo mbasondir. Ee, musiɗɗam, so a wii haɗi mi yahde, maana ko huɓeeram toownde nde, maana haa jooni e ɓuuɓri mum nduumiindi ndi, maana haa jooni e dingiral mum jaajngal ngal. Falayta siiri hal huwa illa baytun min ɗiinin wa hajarin wa turabin wa madarin wa hadidin wa khasabin wa jaridin wa qasabin. Musiɗɗam, mata annda huɓeere ma nde ko hakkunde ɓakkere e haayre e leydi e ɗoode e jamɗe e kaaƴe e looci, maana e leɗɗe. So ko ɓooyi, in lam taknas kasurat fihi lgamamat, wa in lam tusraj fa mastadda zulamuhu, wa in lam yutahad Maana asra bil bina, o wi siftor galeyel ma ngel mbiyata ngel yooɗi ngel. So ngel fittaaka, geeseeji njamala keewa e maggel. So ngel waɗaama lampa, niɓɓere maggel heewa, so a yehi a waawaa ɓennude. So ɓooyi ɓooyaani fof ngel ƴeewtaaka. So ɓooyi ngel feeco, ngel fukkoo e leydi. Wa in tu'ay, fama lahu ila al kharab. Hay so a toppitiima, tiinniima, alay sago ko ngel janoyi. Ɓooyataa ngel faata e leydi, ko e leydi ko ngel umminoo. Ɗooɗe ɗe egge, paare bannge goɗɗo. Binndi ɗi momto, innde joomum en itte. Allah tabaraka wa taala, kanko maana haali. Maana Nelaaɗo wi, nde Allah tellini Adama alayhi salam feewde e leydi, o wii mo, maana ibni lil khirab, wullid lil fana. Ƴeew, Allah tabaraka wa taala nde o tellini baaba Adama, o wi, Adama, aan e ɓiɓɓe ma, mahe ko jogori yande, njibine ko jogori maayde. Ngooɗe ɗe ko njogorɗon heen seertude. O eey ma musiɗɗam, galeyel ma aduna ngel no ngel yooɗiri ni, a wostoto ngel. Maana haa jooni galle mo ngannduɗaa haa jooni maadi muɗum ko toowndi. Maana galle mo ngannduɗaa annoore mum ko jalbude. Maana galle mo ngannduɗaa caalli mum ko dogooji. Maana galle mo ngannduɗaa ɓesnooje mum ko ɓattiiɗe leydi, leyiiɗo e jooɗiiɗo e dariiɗo poti heen ina heɓa. Maana galle taakawuuji mum ko fawtondirɗi toowɗi. Maana mo yanata bonata. Musiɗɗam, ar njehen jihaadi. Galleeji aljanna yimɓe yaaɓe jihaadi. An sa in saltani an bunatiha. Sa namnimaama mi birka no galle o mahira, mbimami fa labinatun min fiddatin wa labinatun min zahabin la sahabun fiha, kalla, wala nasabun. Wa in salta an hasabaiha fa lu'lu'atu bil hur. Wa in salta an anhariha fa innaha min labanin wa anharuha min asalin wa anharuha al kawsar. Wa in salta an qusuriha fal qasru min lu'lu'ati wal marjan. Musiɗɗo, sa namnimaami mahateeri galleeji aljannaaji, mbimami birik kaŋŋe, mbimami birik kaalis. Sa namnimaami galleeji aljannaaji, mbimami duko alaa toon, luural alaa toon, mette alaa toon, hannde dépense manki walla hiraande timmaani walla ko defa welaani. La, nde wonnoo rewɓe wurlani, ɓe teŋetaake, ɓe namnotaako dépense. Ɗum noon duko alaa toon, tikkere alaa toon. Sa namnimaama dingire galleeji aljannaaji, mbimami rewɓe uuru leydi ne pija heen, bawɗi e buubaaji ɗi kartetaake, joomum en on kaɗi min nande la. Ɓuri joolooli welde, joomum nana ɗaano, ɗoyngol ngol ina nande e maayde, uurateeri findinta joomum. O wi mbimami sa namnimaami caalli aljanna, nde mi haalan ma. Mbimami caangol kosam ɓireɗam, caangol njuumri, caangol ndiyam laaɓɗam, caangol sanngara mo manndilta, te soklaani coggu soodetaake. A ƴeftat tan maana haa jooni njara. Mujawwafatun, maana haa jooni koko waɗa nder e nder, lollu e lollu mbiyeten. Maana haa jooni lollu, toorankooɓe, maana haa jooni ina njoganii ɗum innde, fuutankooɓe ina njoganii ɗum innde. Ɓe mbiya lollu, ɓe mbiya bambaleewal, ɓalal waɗe hakkunde suudu. Won heen mbiyata ko bambaleewal, so a wittiima ɗum, ɓe mbiyata ko lollu. Eɗen njogii cuurel tokosel waɗee to nder to mooften. Enen fuutankooɓe mbiyen kata kata, toorankooɓe mbiyata ko hofre. Ɗum noon maana haala kana seeri fof ko gootum. Maana ko ni, konnguɗi ɗi mbayi fof ko pulaar. Maana o wi, sa namnimaami njuuteendi galleeji aljannaaji ɗuuluha 70 milan, birik fof 70,000 kilomètre, tooweendi muɗum hakkunde leydi e asamaan. Hono kaŋŋe o wiyete zabarjad, o alaa e aduna. Goɗɗo o hadara baaɗo no bula, o alaa e aduna. Rewɓe ɓe hono mbay, min yaaɓu, kaŋŋe yaaɓu, o alaa e aduna. Hamra boɗeejo, aaliyatil bina, toowɗo maaji. O wi juulɗo so naati galle o, ina jogii kala heen lobbudu, haadim liggotooɗo, ina jogii ɗoon imraatu. Lobbugel fof ina waɗi debbo, ina waɗi booy mum, gonɗo ɗoon ina sarwa ɗum. Te gooto e maɓɓe fof yiyata goɗɗo on saka ɓe kirondira. Alaa, ɓe njiidirta. Debbo aljanna yiyata so wonaa gorko mum tan. Ɗum waɗi soklaani kadi hiram. So heen gooto futtini gite neɗɗo ƴeewi fof, yiyata tan ko gorko mum. Kala ɗo hucciti, pottale gorko mum woni toon. Yiyata goɗɗo hay so yiɗi. Wa in saltani an firasiha. Seykh Umar wi, sa namnimaama mi leece ɗe. Fa min istabraqin, Bata'inuha fama zannuka bi zahiriha. Wa hiya murtafi'atun bayna al-firasayni 70 sanatin laysa fiha nawmun wala sinatun. Bal alayha muttaki'una mutaqabilun ba'duhum ala ba'din yatasa'alun. Ayi. Seykh Alhaji Umarul Fuuti. E sa namnimami leece, cuuɗi, galleeji naatɓe aljanna. O wi, leeso heen fof sañiraa ko huunde ne wiyee istabraq, mbiyen cawɗi puusaaɗi. Bata'inuha, mbertateeri ndi, fama zannuka. Mbajjuuji ɗi cifetaake, kaaletaake, mbertateeri tallaaji to aljanna. O wi to nder heen ko waɗaa e njaganaawuuji ɗi, koye min liifi. Ɓuri jooye, ɓuri wiro ɗaatde, kono ko noon mbaɗirten darbu misal. O wi hakkunde leeso e leeso fof ina wona maanaa 40 yaadu sagata, njaajeendi mum. O wi la nawmun wala sinatun. Ŋomɗi ngalaa heen, ɗoyngol duumingol alaa heen, pinal kadi alaa heen, sabu toujours ka gajjiiɗo tan. Ñaamde soraas, pomme, banana, mandorin, kala ko ina sohle, ko ina ñaame, leɗɗe ɗe kala heen ko cohluɗaa, wonaa aɗa sooda, wonaa aɗa addoya, alaa. Ko leɗɗe ɗe ina nguuboo e dow yimɓe, ko cohluɗaa fof, kam arata haa wuuboo e hunuko ma, ñaamam, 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 aan gonɗo e aljanna, mbele mbiɗo welto. Te kamɓe fof mutaqabilin. A yiɗi yiide sehil ma, a yeƴotaako, a ƴeewa tan, puttina gite, Allah adda ɗum ɗo yeeso ma ɗo, kaaldon kala ko njiɗɗaa. Tawa ina woni ɗanngal, ustingal. Kamɓe fof ko ɓe huccondirɓe. Moni fof ko tugguɗo maanaa folon muuɗum. Haa jooni en njaganaawi ina ƴeewa goɗɗo on, toorankooɓe mbiyata soɓɓundu, yaani folon towndu junngo. Maanaa haa jooni ñaamateeri ndi, maanaa o wi, in sa'alta an akliha, sa naamnimaama mi ñaamateeri ndi, fa mawaa'iduha mawdu'atun, akluha ala dawami, simaruha la maqtu'atun wala mamnu'atun li tulil muqami, bal fakihatun nadijatun mimma yatakhayyarun, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, yusqawna fiha min rahiqin makhtum, wa khitamuhu miskun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ayi. Seykh Umarul Fuuti. O wi sa naamnimaami ko woni e dow taaɓe naatɓe aljanna, hol ko ɓe ñaamata? O wi taaɓe ɗe de ko nii mbayi. Woni heen ko ɓesnooje, woni heen ko façon fof leñol ñaamde, ngol ngannduɗaa yoorata, ñolata, luuɓata, waylittaako sabu ɓooyde jonnde. Teew doobe guuɗaaɗe kala ko fittaandu no wooɗe. Ndiyam mbiyeteeɗam rahiqil maktum, butelaaji sanngara takkaaɗi ɓooyi, manndilta, mbaylitta haqqille, o wi hono ɗum fooɗondirooɓe poti fooɗondire, te wala yataghawwaɗuna, yaltoytaake, wala yabuluna, ɓe taaroytaako, wala yubassiguna, ɓe tuutata, wala yatamakhaduna, ɓe ñittotaako, akluhum yartassu min juludihim kal misk, rihan wa lawnan kal jummar. O wi, ɓe taaroytaako, ɓe njaltoyta, ɓe kaaktotaako, ɓe ñittotaako, te yaltitta e maɓɓe ko warñeende, warñeende nde ina yaltira e guri maɓɓe, maanaa haa jooni no lati miski, maanaa haa jooni waya no peme baade warñeende ɗe no peme degeneeje dime, ñaaƴe dime, sukaaɓe jooni nganndaa ko woni degeneeje, ko ñaaƴe dime no mbaɗetenoo cakkaaji. Wa in sa'altani an khidamiha. O wi sa naamnimaama min liggotooɓe ɓe, hono booyuuji rewɓe e booyuuji worɓe to aljanna ɗi, hono ɓe mbayi? O wi fal wildaanu mukhalladuna, wa iza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuran, wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran, alayhim siyabu sundusin khudrin wa istabraqin wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura. O wi, sa naamnimaami booyuuji ɗi, o wi booyuuji ɗi sa yii heen gooto, cikkaa ko kaŋŋe dimo, coomaaɗo e nder comcol danewol, lampa mawɗo tiimi e mum, annoore nde yalti boowal, liggotooɓe ɓe ko nii mbayi, kibaaru ligganteeɓe ɓe, hay gooto anndaa mbaadi maɓɓe so wonaa Allah. Eɓe ngoni e comci, maanaa baaɗi no bula, jilmbaaɗi kaŋŋe e kaalis, eɓe njogii jawe kaŋŋe e kaalis, cinndaaɗe e koyɗe e juuɗe, sabu eɓe njaha eɓe carwa ɓe, eɓe ngama, eɓe ndippa, ina seŋla Allah, ina wela. Kamɓe fof eɓe nguuroroo no ɓe mbelda. O wi njaram maɓɓe toon ko njaram laaɓɗam, manndiloojam tawa haqqille iwata. Booyuuji ɗi mbiya ɓe njaree koy. Ɗum ɗo ko Allah yarni on. Yaadu mon hannde yettaama, kala ko mbannoɗon Allah weltiima, onon ne mbeltoɗon. Ɗum waɗi o wi fooɗondirooɓe ɗum poti, wa bil jumlati. Kullama zakartu laka fa huwa kama jaa fil khabar. Seykh Umar wi, e musidɗam, Oto wii mi ɓeydi. E musidɗam, oto wii mi jokki. E musidɗam, oto wii mi yonni. La, mi haalaani so wonaa ko Nelaaɗo Allah haali. Nelaaɗo Allah hay huunde haalaani so wonaa ko Allah haali, ko Allah seettanii mo. Wii mo ma yantiqu anil hawa. O haalata belaaɗe fittaandu, kala ko o haali ko miin wii noon. O wii boom mbiɗa haalan ma. Inna fil jannati ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi basar. O wii boom mbiɗa haalan ma won ko woni e aljanna ko yitere meeɗaani yiide. Nofru meeɗaani nande, ɓernde meeɗaa miijaade hay laawol gootol. Wa in sa'alta an baqa'ihim fi hadhihi an-na'imi wal maqami al-karimi al-jasim. O wii, sa naamni mama min naatɓe aljanna no foti duuɓi ɓe ngonata toon, no foti lebbi ɓe ngonata toon, no foti balɗe ɓe ngonata toon, mate maɓe njaltu, mbimi alaa. Hum khaliduna fiha abadan, ahya'un la yamutuna, subbanun la yura'una fihi, ashi'a'un la yasqumun, farihuna la yahzanun, raduna la yasqitun, min khawfi al-qati'ati wa tardi aminun, min maqamin aminin. O wi alaa. Sa naamni ma wonde e aljanna mbiman, wuurɓe ɓe maayata, sagataaɓe ɓe naywata, selluɓe ɓe ñawata, weltiiɓe ɓe cunotaako, wonduɓe e mbelemma ɓe tikkata, maanaa hooliiɓe ɓe kulata riddeede walla yaltineede sabu juutde maqaama. Subhanahu wa ta'ala. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. O wi noddaango maɓɓe toon ɓooyi ɓooyaani fof. Malayka wiya ɓe, "Hey, naatɓe aljanna, nootoɗe e joomon." O wi omo salmina on, kisal e weltaare yo wone mooɗon. Kamɓe ne ɓe mbiya, "Alhamdulillahi rabbil alamin," e jettoɗe ngoni. Seeku Umar wi, "E musidɗam, ƴiiso e haqqille ma ngu laamu manngu. Ƴiiso e haqqille ma nde hoɗande yonde. Ƴiiso e haqqille ma ɓe rewɓe moƴƴuɓe. Ƴiiso e haqqille ma ɓe sarwooɓe. Ƴiiso e haqqille ma nde ɗo ñaamde e ɗam njaram. Ƴiiso e haqqille ma nde fofte, mbadda ɗum e kuɓeyel ma ngel ngannduɗaa ɓooyata yana. Mbadda ɗum e leecel ma paɗngel, ɓooyata ŋato ŋato wona heen sa tallima njana. Mbadda ɗum e dewel ma, so ɓooyi seeɗa, wooda no way hakkunde mooɗon metta hulɓino haamno. Mbadda ɗum e ɓinngel ma, kaɗowel ma ferde ngel, so ɓooyi luundu ma wiya hankadi mi fotino maaɗa ni." E musidɗam, habrataama muk laaɓaaɗo jiiɗo hanka. Ɓe mbi, dahaaɗo laaɓa njanngo. La yunabbi'uka mislu khabir. Kumpitiiɗo so ko habrima, anndu ko ɗum woni goonga. Musidɗam, tinno reerɗo e golle moƴƴe. Wallahi ma samma takhiru ajali, qala ta'ala, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haq, fala yaghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Inna ash-shaytana mana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwan. Mana o wi, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Fama zalika min maqasidi lawliyai as-salihin. O wi, Allah tabaraka wa taala haalino, wi onon juulɓe, woto nguurdam aduna mbelɗam tam hodo on, woto ɗum ittu neɗɗaagu mon, woto Iblis bonnu faayidagal mon. Ngannda Iblis na nodda fedde mum feewde e jayngol biyeteengol Sa'ir. Maana wona cuɗaari aduna, mbelanteeri aduna, wona ɗum woni maana faandaare waliyaaɓe Allah, wona ɗum woni faandaare sahaabaaɓe Nelaaɗo, wona ɗum woni faandaare suɓaaɓe leñol ngol. Ndeke noon, ɓeen tampere mumen e liggey mumen, maana wona haa daña galleeji jooɗɗi walla rewɓe yooɗɓe walla maana ɓiɓɓe moƴƴuɓe, alaa. Kañumen peewi maana koto Allah, kucciti koto feewti maana haa jooni to golle laakara. Banndam, tinno fer, banndam, tinno renndinde jawdi, anndu alaa ko nafata to laakara, anndu jawdi keewndi ɓattinta Allah, anndu ɓiɓɓe heewɓe ɓattinta Allah, anndu mbaadi njondi ɓattinta Allah, anndu ganndal keewngal ɓattinta Allah, so wonaa kuutoraangal to sabi Allah. Kala heen ko huutoraa sabu Allah, ko ɗum woni sabu Allah, ko ɗum Allah yiɗi, ko ɗum Allah jaggi, ko heddi ko maana haa jooni wonaa hoɗo. Maana haɓeteeɓe, maana sahaabaaɓe kaɓii e yeddu renndinɓe Allah e goɗɗum, kaɓii e heeferɓe, udditii maana leyɗeele, udditii gure, mate maana a yiyaani. Aan musiɗɗam, mata hettaaki konngol Allah, anfiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Maana musiɗɗam, mata nanaani ko Allah wiino, pere, oɗon ngoni rennduɓe, pere, oɗon ngoni seertuɓe, pere, oɗon ngoni softuɓe, pere, oɗon ngoni aanɓe, pere, oɗon ngoni tedduɓe, pere, oɗon ngoni hoyɓe, pere, oɗon ngoni dañɓe, pere, oɗon ngoni waasɓe, pere, oɗon ngoni wonduɓe, pere, oɗon ngoni seertuɓe. Ɗum fof khifafan wa siqala. Kaɓe ɗe, onon e jawdi mon, kaɓe ɗe, onon e pittaali mon, maana haa jooni e laawol Allah. Nganndee ɗum ɓuri moƴƴude e ko ngolloɗon oɗon ndenndina maana e aduna ko. E musiɗɗam, mata annda golle moƴƴe koko Allah jaɓi, golle moƴƴe koko weli Allah, golle moƴƴe koko yooɗi Allah, wonaa ko yooɗi yimɓe, wonaa ko weli yimɓe, wonaa ko safi yimɓe, alaa, koko weli Allah ƴeewete. E musiɗɗam, ƴeew yawmal qiyamati, siftor kulhuli gonɗi toon. E musiɗɗam, mata yiɗa Allah danduma, dandirma sabu golle ma moƴƴe. E musiɗɗam, mata annda Allah ina anndi ko suuɗi e ko feeñi. E musiɗɗam, mata annda Allah wiino so on njehii haɓoyeede e laawol Allah, on mbaraama walla on mbari, maana ma Allah yaafo on, maana kala ko mbannoɗon ma yurmo on, ɗum ɓuri moƴƴude e ko ndenndinton maana e aduna ko. Allah wi so ko tawi on maayi toon, walla maana haa jooni on mbari, peewɗon maana koye hasboore, haa jooni to yeeso Allah tabaraka wa taala. Maana haa jooni sa wi, min noon haqiqa tan, wonaa jooni ɓinngel, wonaa sehilaaɓe, wonaa place, wonaa galle jooɗɗo. De goonga goonga, haɗi mi yaade dal ko joom suudam o dal, ko jooɗɗo, ko cukalel, te mbiɗa yiɗi mo no feewi. O wi heɗo mi haalan ma, so tawi ko debbo han ma yaade. In qulta la tadibu nafsi bi firaq zawjati wa jamaliha wa unsi bi qurbiha wa sururi bi wisaliha, fahab. Inna zawjataka ahsan an-nisa'i dunya wa ajmalu ahli zaman. Alaysa awwaluha nutfatun ma'adhiratun wa akhiruha jifatun wa qadiratun. Wa hiya fima bayna dhalika tahmalu al-adhiratu hayduha yamna'uka sadruha umriha wa uquqiha laka akthar min birriha. In lam taktahil amasat aynuha, wa in lam tatazayyad zahara shaynuha, wa in lam tatamassaq sha'sha'a sha'ruha, wa in lam tadhan tafi'a nuruha, wa in lam tatatayyab saqalat, wa in lam tatadahhar natanat, kasratil qil, sari'atul malal, in kabirat aysat, wa in ajazat harimat, tahsin ilayka juhduka fa tankiru zalika inda sukh. Seyku Alhaji Umarul Fuuti, o wi, musiɗɗam, sa wi ko joom suudam o haɗi mi yaade jihaadi, o wi, aha, sikku sak joom suudam o, jooɗgol makko e mbaadi makko e fayida makko e uureteeri makko e no jooɗore e saram ni, mi waawaa dal woppude mo mi yaha jihaadi. O wi, aha, heɗo mi haalan ma noon. Joom suudu ma o, yo taw kanko faɗɗi rewɓe fof, yo taw kanko ɓuri rewɓe fof mbaadi. Heɗo noon mi haalan ma joom suudu ma. Arwannde makko ko toɓɓere maniyu, ko soɓe. Wattande makko ko jiiba, so maayi ko soɓe. Ngannda ɗo ɗo wuuri e aduna, o moni wonde e soɓe. Ƴiiƴam e mbordi, e ko yahete e ladde, e ko taaroyte, nane reedu makko. So fiiliima, ƴiiƴam fiilayru walla ɓesngu, njooɗoɗaa dumunna a waawataa mo heɓde. So ɓooyi o wona e aaƴaade ma, tikkondiro no suuto walla o tikka. So waɗaani fino, gite ɗe leerata. So waɗaani cuɗaari, mbaadi ndi yooɗata. So wayri yeesaade, hoore nde supito, maana fira. So waɗaani ngujam, o wujaaki, o forotaaki, o waɗaani hay huunde e ɓanndu, annoore makko ñifa, o natta jalbude. So waɗaani uureteeri, o sicca. So ko tawi maana wona ñande fof lootagol, so ɓooyi maana haa jooni o waylo, henndu makko waylo. Omo heewi haala, omo heewi ngaameela, omo yaawi tikkude. So ko tawi maana ɓooyi, so naywi, o ronkiti waawde hay huunde, natta yiɗde ƴeewde mo, kala ko dilli mbiya a warii kam haala, ngona wiide anne aɗa yiili o gonngel. Ko liggiɗaa fof tottaama, kala ko mbaawɗaa mbaɗanaama, janngo e jam so on kaɓi, Oya meeɗaani waɗande mo hay huunde. Saɗa waawi wonde am, sa waawaa seeram. Ayi. Ɗo hakkunde mon wattini. E musidɗam, one kadi woto haɗe yaade jihaadi. E banndam, one kadi so haɗiima yaade, anndu maana haa jooni, meere kadi maana haa jooni haɗiima yaade. Musidɗam, maana tiinno, nan ko kaalantumaami ko, so tawii maana ɓooyi, debbo o, maana ko nii woni habaaru mum, o wii ma nafɗam, feewnam, newanumi, walla maana haa jooni seeram ngoppaami, ceeraa e makko, maana haa jooni ɓernde ma ina muusi, alaa ko mbaawɗaa heen haydara. Te nguurndam mon duumotaako haa yawmal qiyamati, haa abada alaa. Ngannduɗaa maana haa jooni kibaaru e rewɓe uurul layni, ɓe ngannduɗaa tagaa koye annoore, ɓe ngannduɗaa coftugol mumen koye kuɓeeje aljanna, ɓe ngannduɗaa ngondi koye sarwooɓe, ɓe ngannduɗaa haa jooni ɓuttiɗɓe ndaneeri gite, ɓe ngannduɗaa haa jooni yaajɓe, maana haa jooni ɓaleeri gite, ɓe ngannduɗaa heewɓe ñemambooji, maana haa jooni wayway, ɓe ngannduɗaa haa jooni welɓe haala, ɓe ngannduɗaa ɗaɓɓataa teŋe, ɓe ngannduɗaa naamnotaa ko dépasse, ɓe ngannduɗaa ngondaaka defde hiraande e bottaare, te huunde ko cohluɗaa fof ina ɓadi ma. Ɓe ngannduɗaa njiyataa ƴiiƴam ɓesngu, njiyataa ƴiiƴam fiilayru, ɓe ngannduɗaa toujours ngondi koye laaɓal, ɓe ngannduɗaa ɗo cohluɗaa heen gooto fof, kañum ɓuri sohlude ma, maana haa jooni nden ɗon a loototaako, wona aɗa gayna aɗa juula, wona aɗa yaha bannge goɗɗo. E Seyku Alhaaji Umarul Fuuti, haa jooni maana kanko woni e haalde. O wi, maana so tawii ko debbo ma mbiɗa, debbo ma o woni habaaru muɗum maana haa jooni ko nii wayi. O wi, ƴeewa rewɓe uurul layni en, ko cifani maami ko, e waktu maana habaaru maɓɓe kam ne ko nii wayi. Ɓe ngannduɗaa maana rewɓe uurul layni, ɓe ngannduɗaa maana o wi, so tawii ko debbo ma aduna o noon, sa seette makko, a yehi jihaadi, maana haa jooni a maayi, toon e jihaadi so tawii ka malaaɗo, o wi tafanoyaama kanko debbo o yawmal qiyamati. Ndeen ngaan saanga, ma tawtumo ajmalu min al huuril iin, ma la ya'lamuhu illa rabbul alamin. Tahara min al, so tawii a seertii e debbo ma o, a yehi jihaadi, a hucci e Allah. So Allah hoddiri a maayi toon e jihaadi, a woni cahodinɗo walla a wuuri, kono a haɓaama e jihaadi, haa Allah nawi fittaandu maaɗa, maana yawmal qiyamati a woni malaaɗo. O wi tafana debbo o, o wi kawroyon nder aljanna. O wi tawaama kanko debbo o, jikku makko wonti moƴƴo, o tikkataa, o suutotaako, o haalataa ko feewaani. Kala ko ngaññoɗaa e ko mettanno ma e makko tawa iwi, tawa tagoore makko ɓeydiima timmude, gite makko ɓeydiima ɓuttidde, ɓanndu makko ɓeydiima jalbude, ɓanndu makko ɓeydiima uurde, tawa o wonti mboomri, tawa omo wondi e laaɓal, o yiyata ƴiiƴam fiilare, o yiyata ƴiiƴam ɓesngu. O jaɓɓo ma e nder aljanna, o teddinir ma ñaamɗe aljanna e ɓesnooje aljanna. Tawa o ɓurtiima rewɓe uurul layni en martaba e faayiida, hono rewɓe uurul layni en ɓurdi jooni rewɓe wonɓe e aduna ɓe ni, tawa o ɓurtoriima no rewɓe uurul layni en. Ɗum noon, musidɗam, so tawi ko joom suudu ma haɗanno ma yaade, tinno woppu mo, maana haa jooni njaha jihaadi, hatta ma Allah yoɓe maana ko ɓuri ɗum, maleɗa noddoyaama maana haa jooni to aljanna. Tawde maana on ndendoyi to aljanna, on nganndi ko ɗum ɓuri waɗde maana faayiida. O wi, e musidɗam, woto wi maana mbiɗo ɗacca haa ɓooya, walla haa nde, walla haa nde, alaa. Musidɗam, tinno anndu renndirde moƴƴere, ko mbiyeten garam place ɗon e yeewte, ɓuri welde ko aljanna. Jeewtondiral juutngal ɓuri welde ko aljanna. Ɗo yimɓe ene njeewtata dañata heen bakkaat, ɓuri welde ko aljanna. O wi maana musidɗam, mbiɗa haalan ma, sa naamni ma e geɗal aduna, maana mi haalan ma no aduna wayi. In adhakat al yawma, ittude sirku, ittude maana kala kono waɗe ko wona Allah, ko wona Allah fof ko meere. Naati heen huunde fof ko neɗɗo yaakori ko wona Allah, anndu ko ɗum meere. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi hay gooto mon waawa rewde Allah ko naanni ɗum aljanna. Ɓe mbi hay aan, o wi hay miin, so wona Allah naannami yurmini ɗum. Nelaaɗo jeya aljanna, jeya jeyngol. Nelaaɗo warata, nelaaɗo wuurnata, nelaaɗo maana haa jooni tagaani hay gooto. Jiyaaɗo Allah, maana o ari e damal galle nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Omo woya ko juuti, hay gooto wiyaani mo haydara. Seydina Umar ibnu Khaɗɗaab wirtii mo ɗoon. Naatoyi o wi nelaaɗo Allah, won sagata woni ɗo damal ɗo ne woya tan. Nelaaɗo wi noddu mo. O ari o jooɗe e yeeso nelaaɗo Allah. Nelaaɗo wi mo, aan sagata ko ngoyata? O wi bakkaat am ko mawɗo. Nelaaɗo wi bakkaat ma ɓuri asamaan? O wi ɓuri. Wi bakkaat ma e leydi ko ɓuri? O wi ɓuri. O wi bakkaat ma e arsi ko ɓuri? O wi ɓuri. O wi bakkaat ma e kursi? O wi ɓuri kursi mawnude. O wi bakkaat ma e maayo geej? O wi ɓuri geej. O wi bakkaat ma e koode asamaan? O wi ɓuri ɗum mawnude. O wi bakkaat ma e gabbe leydi? O wi ɓuri ɗum mawnude. O wi bakkaat ma e Allah ko ɓuri? O wi alaa, Allah ɓuri mawnude. O wi ko Allah mawɗo yaafoto bakkaat mawɗo. Aan kam holko mbaɗɗa? O wi miin wonnoo liggeyam ko ubbitde maayɓe. Maayɗo fof ubbaaɗo mi ubbita, mi yaltina kasanka o mbiɗa yeeyoya. Hanki noon won maayɗo ɗo e Lansaariyankooɓe Madiina. Ko suka debbo jooɗɗo no feewi. Njaami ubbitmi, njaltinmi kasanka makko. Nawmi haa ngoɗɗoymi, miijiimi no wayi yooɗde ni, nduttiimi, mbiimi yo mi yah mi renndoya e makko kadi. Ittumi kasanka o haa laaɓi, ɓoortumoomi haa laaɓi. Lelnumoomi dow kadi, ndenndumi e makko. Ngoppirmoomi noon, njaami haa mbiɗa yalta baamuuli, Allah wurtini mo kanko suka debbo o. O wi, e hey ma kaari, yo Allah hoyne, yo Allah hoyne, yo Allah hoyne, haa timmi laabi tati. Aan a ɓoortii kam haa mi laaɓi, a woppii kam ɓanndu meeru e hakkunde maayɓe juulɓe. A rende am kadi, a woppidii kam e janaaba e yeeso Allah, yo Allah hoyne. O wi ko ɗum dey ngoyanmi ya Rasulullah. Nelaaɗo girborii noon, ummi, liɓi mo e leydi, nanngi koyngal makko, daasi mo haa damal galle, wi, aan ka naafige bonɗo mo Allah bonni, yaltu. Umar ibnu Khattab wi Nelaaɗo, woto nde tampere tawi, yamiram tan mi waɗa silaama, mi taƴa daande makko. Nelaaɗo wi, alaa, mi yamiraaka ɗum. O yalti, o fayi galle makko. Yehi haa balɗe tati, omo woya jamma e ñalawma, o tuubi tuububuya laaɓɗo feyaade Allah, yo Allah yaafo mo. Jibrilu arti e Nelaaɗo, o wi, ya Muhammad, Allah wii ma ina salmin ma. O wi, aha. O wi, Allah wii ma, mbele ko aan tagi yimɓe ɓe? O wi, alaa, mi tagaani hay gooto. O wi, Allah wii ma, mbele aan jeyi yimɓe ɓe? O wi, alaa, mi jeyaa hay gooto. O wi, Allah wii ma, mbele won ko mbaawanɗaa yimɓe? O wi, hay huunde mi waawanaa hooram saka goɗɗo. Hooram tan woƴimi. O wi, ɗum noon, sagata garnoo ɗo e ma o, tin Allah yaafimaama mo, ko o wannoo ko ɓenni, e ko o waɗi jooni, e ko o jogoyi waɗde haa yow.